assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amen calmina on e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol lelnigol beele ina mbawa dañjude e makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e ko min mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. Oɗon gandi ɗo jaraten joni e bindi ceniɗi ɗo gonɗen ko e wittude e deftere Linjila, deftere haalore ko fayti e Yeesu almasihu dandowo garɗo e aduna ngam ittude bani adama en e kalifandi seytane bakkat e jeygol. E jewte men jawtuɗe en jangino no Yeesu yilortono e nder leydi Yahuda en, ina waajo didde, ina safra nyawɓe wondude e wofɗuɓe e ɓe seyɗaneji molti. Hono noon yimɓe hewɓe ndewi e makko, kono ko ɓuri hewde e hohoɓe diine ɓe kiram heewi ɗumen, sabu ɓe kattanani yeddude hakkilantagal ngal o haaldannogal te ɓe mbawano salade kawisaji kewɗi ɗi o waɗi ɗi. Hande ma en jokku e Linjila ha jiyen no jomiraɗo Yeesu waddirno e ɓen hohoɓe diine ko fayti e nyalawma foftere o. Oɗon gandi nyalawma foftere o ko on nyalawma wonno jeeɗiɗaɓo e nder yontere kala. Ko on nyalawma Allah rokkuno Yahuda en beele ina pofto caggal nde ɓe golli balɗe 6. Kono hohoɓe diine on saha hono Farisien ɓe gonno ko e takkude Yeesu sababuni ko wadno ko golle moƴƴe nyande nyalawma foftere ko. Ko ngel musil ɓe ƴetti ngam feldembo, sabu ɓe jiyani e makko hay hunde ko boni ko aɓe poto felirdembo. Keɗoɗen ko winda e Linjila Macca ko e simore 12 ko. Bindi ɗi mbi, e on saha Yeesu woni e feccidde kolongal nyande nyalawma foftere. Almuɓe makko keyɗi ngoni e ittude cammeje ina mongo. Nden Farisien ɓe jiiɗum ngoni e wiidembo, ƴeew, almuɓe ma ɓe nana mbaɗa ko sariya o haɗi nyande nyalawma foftere. O jaabiɓe wi, mate on taraki ko Dawuda waɗi nde heyɗi kañum e yimɓe mum. On taraki nde o naati e galle Allah kanko e yimɓe makko ɓe ñaami mburu cakkaɗo o. Ndenne dey ɓe dokkano ko ñamdemo. Sariya men o rokki ñamdemo tan ko yettinoɓe sadak ɓe. Walla mate on taraki e sariya he e wonde yettinoɓe sadak ɓe ina gollo e nder galle Allah he hay nyalawma foftere. Hono noon aɓe tun wina nyalawma foftere o, kono ɓe janani. Mboɗo wiya on, ko woni ɗo ko ɓuri galle Allah o. Ko woni sinno oɗon ganduno ko firtata, jinmi ko jogodiron jurum kono wona sadakeji, on liɓatano ɓe mbiyata mbaɗata. Ngati ko ɓi neɗɗo o woni joom nyalawma foftere o. Gande e wonde Yeesu jogiiɗo ko ɓuri inde 100 e bindi ceniɗi he, jaɓi innirde hoore mum ɓi neɗɗo o. Nden inde hono ɓi neɗɗo o hollirta ko almasihu o lesɗiniri hoore mum ha ƴetti mbaydi bani adama. Ɗum kadi ina hollira darje makko, sabu kanko lesdikiniɗo ha wonti neɗɗo o ko kanko jogii kala bawɗe e kala ñawore e dow bani adama en fof. Ko kanko woni joom nyalawma foftere o. Kono Farisien ɓe jaɓani ɗum. Joni noon jokken ha jiyen ko kewno caggal ɗum. Bindi ɗi mbi, Yeesu ummi ɗon o naatoyi e wotere e batirɗe mabɓe. Gorko mbo jungo maygo ina wonno ɗon. Wonnoɓe ɗon ɓe tuufimbo beele ina daña no takkirimbo. Ko ɗum waɗi ɓe namnimbo ɗum ɗo. Beele sariya men o ina rokki en sellinde neɗɗo nyande nyalawma foftere. O jaabiɓo wi, so tawi gooto e mon jogii tan ko mbaalu gootu, kadi nguun mbaalu gootu yani e dowru maaru nyande nyalawma foftere, mbela yahata yaltinoyangu. Kadi oɗon gandi neɗɗo e mbaalu pondetake. Nden noon sariya men o ina rokki en waɗande neɗɗo ko moƴƴi nyande nyalawma foftere. Caggal ɗum o wi gorko o, fortu jungo ma. On fortingo tan ngo selli ha ngo wayi no ngoyani. Farisien ɓe njalti njoɗodi ngam fewjude no mbardimo kanko Yeesu. Nden o nani ɗum, o ummi e on nokku, yimɓe hewɓe ndewi e makko. O sellini nyawɓe ɓe fof. Hono noon en jiino Farisien pawirno toñange Yeesu sabu ko rewano aada maɓɓe ko. Ɓen hohoɓe diine ko hawninoɓe, sabu ɓe ngalano yurmede e heyɗuɓe walla nyawɓe
kono ɓe njitno ko yo yimɓe ɓe gonɗin e wonde ko aada maɓɓe haɗi golle moƴƴe ñande ñalawma foftere ko ummi ko to Allah. Kono Yeesu ganduɗo miijoji maɓɓe bonɗi ɗi siftinino ɓe ko Allah haalno e bindi ɗi ko o wiɓe, ko woni sinno oɗon ganduno ko firtata jinmi ko jogodiron jurum kono wona sadakeji on liɓatano ɓe mbiyata mbaɗata. Ngati ko ɓi neɗɗo o woni joom ñalawma foftere o. Joni noon jokken bindi ɗi mbi nden o addana gorko goto gumɗo muumu sabu ko molanoɗo seyɗaneji. O sellinimo ha o watti haalde e yiide. Yimɓe ɓe fof jagga kawis ngoni e wiide mate wona ko tanum Dawuda o woni ɗo. Kono nden Farisien ɓe nani ɗum mbi oɗo riddirta seyɗaneji ɗi so wona Belsebul mawɗo seyɗaneji o. Nde tawno ombo andi miijoji maɓɓe o wiɓe kala laamu peccingu e hoore mum firtima, kala saare walla galle pecciɗo e hoore mum ɓooyata. So seyɗane riddi seyɗane feccima e hoore mum, nden noon holino laamu mum ɓooyirta. So tawi ko Belsebul diddiratmi seyɗaneji, almuɓe mon ɓe noon holmoɓe diddirta ɗi? Ko almuɓe mon ɓe e koye mumen ñaawata on. Kono so tawi ko ruuhu Allah o diddiratmi seyɗaneji, ɗum firtata ko laamu Allah ari ha yetti on. Jokken jangde men e simore joyeɓere e deftere Yuhanna. Bindi ɗi mbi woodi kewu Yahuda en ngarngu Yeesu ngabbiti Yerusalem. E sara damal baali he ina wodno mbalka ka sempeteŋaji 5 taari mbiyeteeka e barahutiyankore Betesda. Jamanu nyawɓe ina lelino e lesɗin sempeteŋaji gila e wumɓe ha e laƴoɓe ha e wofɗuɓe. Ɓe padanno ko ha ndiyam ɗam jirgito sabu malayika jomiraɗo ina jippotono e nder makka e won sahaji kadi ina jirgitanno ndiyam ɗam. Kala gadinoɗo jolde e ndiyam he caggal nde ɗam jirgita sellatno ko nyawu mum wawi wonde fof. Ina wodno ɗon gorko mo sellani fodde duuɓi 38. Nden Yeesu yi omo leli kadi andi o sellani gila ko ɓooyi, namni mo wi aɗa yiɗi sellinede? Nyawɗo jaabi mo wi ceernajo, mi ala hay goto jolnowomi e nder mbalka he so ndiyam ɗam jirgitama. So mi fayi e majjam tan wodata gadiɗo mi jolde. O wimo ummu ƴettu leeso ma jaha. Ɗone ɗon gorko o selli, o ƴetti leeso makko o woni e yaade. On ñalawma ko ñalawma foftere wonno. Ardiɓe Yahuda en ɓe mbi cellinaɗo o, hande ko ñalawma foftere a rokkaka wakkade leeso ma? O jaabi ɓo wi cellinɗomi o wiimi ko ƴettu leeso ma jaha. Ɓe namnimo ɓe mbi holi biɗomo ya ƴettu leeso ma jaha? Kono cellinaɗo o andano ko holi on wonno, ngati Yeesu yehino sababunde diɗɗal gonnongal e on nokkungal. Caggal ɗum Yeesu tawimo e nder galle Allah he, wimo heɗo a selli joni, woto bakkudin ko heddi hen ko, woto ko ɓuri bonde hebdema. Gorko o yehi habri ardiɓe Yahuda en ɓe ko Yeesu sellinno ɗum. Ko ɗum waɗi ɓe ngoni e leptudemo kanko Yeesu sabu o waɗno ɗum koye ñalawma foftere. Kono o heɓɓiti o wiɓe babam woni koye gollade ha joni, minne gonmi koye gollade. Sababunde ɗum ardiɓe Yahuda en ɓe ɓeydi yiilade wardemo. Wona tan ko diwi sariya paytuɗo e ñalawma foftere ko, kono kadi ko sabu o wi Allah ko baaba makko, omo fondira noon hoore makko e Allah. Daroɗen ɗo seeɗa. Holi ko waɗi ɓen ardiɓe Yahuda en tampinde Yeesu ina jiilo warde ɗum? Mbele ko sababunde ko Yeesu sellinno nyawɗo ñalawma foftere ko? Wona ɗum tan. Ɓe jiɗirno wardembo ko sababunde ko wi ko Allah woni baaba makko. Te kamɓe ɓe mbawa gonɗinde ko Yeesu woni almasihu gummiɗo to Allah o. Ɓe takki Yeesu ɓe mbi ina yenna Allah. E ko fayte ɗum bindi ɗi mbi Yeesu wiɓe e gonga mbeɗa wiya on ɓiɗɗo o ala ko wawi wadde kañum tan. O waɗata tan koko yi baaba o ina waɗa. Kala ko baaba o waɗi ɓiɗɗo one waɗata ɗum. Ngati baaba o ina horsini ɓiɗɗo o, kadi ina hollo ɗum kala ko waɗi.
ma o hollumo geɗe ɓurɗe mawnude e ɗeɗo mbele oɗon kaawe. Ngati hono no baaba o umminirta mayɓe rokka ɗumen nguurdam ni, ko noon ɓiɗɗo o rokkirta nguurdam ɓe wela. Baaba o ñaawata hay gooto, fawi ñaawoore fof koye juuɗe ɓiɗɗo o, mbele yimɓe fof ina teddina ɓiɗɗo o hono no teddiniri baaba o ni. Kala mbo teddinaani ɓiɗɗo o teddinaani baaba nelɗo ɗum o. E goonga mbeɗa wi'a on, kala nanɗo konngol am gonɗini nelɗomi o heɓi nguurdam haa abada. On fawetaake kuugal iwi e maayde fayi e nguurdam. So tawi ko min tan seetanto hooram, seedam faagam firtata hay hunde. Won goɗɗo ceetantoɗomi kadi mboɗo andi ko seetoto e am ko goonga. Wonɓe nelɗon fayde e Yaaya te o seettima goonga o. Min noon wona neɗɗo seetantomi. Mbirumi noon tan ko mbele oɗon dande. Yaaya ko lampa kuɓɓannoko ina yayno te on jaɓi sumbude e annoore makko e sahaa daɓɓo. Kono min mbeɗa jogii seedam faago ɓurgu mawnude e ngu Yaaya waɗi ngu. Sabu golle ɗe baaba o tottimi ɗe mbaɗatmi ɗe ceettoto ko baaba o nelimi. Kadi baaba nelɗomi o kañum e hoore mum seetanimami. On meeɗa wona nande sawto makko, wona yiide yeeso makko. Konngol makko alaa e mon, ngati on gonɗinaani mo neli o. Oɗon uro bindi ɗi sabu cikkuton ko ma on taw e majji nguurdam haa abada. Ko ɗin bindi tigi ceetoto ko fayti e am. Ndenne dey on jaɓaani arde e am ngam heɓde nguurdam. Mi yiilaaki teddungal giwgal to yimɓe, kono mbeɗa andi on ngalaa yidde Allah e ɓernde mon. Ngarmi koye inde baaba am o, kono on jaɓɓaakimi. Ndenne dey so woodi garɗo e inde mum kañum tan on jaɓɓoto ɗum. Holino mbawirton gonɗinde onon rokkondirooɓe teddungal ɓe jiilaaki teddungal giwowal e Allah gooto o? Kono woto cikke ko min wullitto on e yeeso baaba o, wullitto on ko Muusa mo pawɗon ɗamawu mon o. Sinno oɗon jaɓatno Muusa, on jaɓnatnomi minne, ngati o windi koko fayti e am. Kono so tawi on gonɗinaani haala makko, holino gonɗinirton haalam? Mbele on nani no joomiraaɗo Yeesu felirno Farisiyen en yiilotnoɓe warde ɗum ɓe. O wiiɓe kala caliiɗo Almasihu mo Allah neli o salima seedam faagu waaju mum e golle mum, salima seedam faagu annabi Yaya, annabi Muusa e binde annabaaɓe ɗi fof. E ko raɓɓiɗi ko ɗum ɗo o wiyatnoɓe. Kala jedduɗo Almasihu o yeddi Allah e hoore mum. Kala mbo teddinaani ɓiɗɗo o teddinaani baaba nelɗo ɗum o. Kala mbo jaɓaani haala Yeesu e baawɗi mum jaɓaani haala Allah e baawɗi mum. Kono kala gonɗinɗo Allah e haala mum ina foti gonɗinde kadi ko Yeesu woni Almasihu gummiɗo dow asaman, sabu annabaaɓe ɓe fof cettimo ɗum. Kala ganduɗo bindi annabaaɓe ɗi te gonɗina ɗumen ma andu te gonɗina ko Yeesu woni mo Allah waɗi dandowo aduna o, mbele kala gonɗinɗo ɗum ina waasa halkaade heɓa nguurdam haa abada. Ko ɗum Yeesu wino hohoɓe diine ɓe, oɗon uro bindi ɗi sabu cikkuton ko ma on taw e majji nguurdam haa abada. Ko ɗin bindi tigi ceettoto ko fayti e am. Ndenne dey on jaɓaani arde e am ngam heɓde nguurdam. Kono woto cikke ko min wullitto on e yeeso baaba o, wullitto on ko Muusa mo pawɗon ɗamawu mon o. Sinno oɗon jaɓatno Muusa, on jaɓnatnomi minne, ngati o windi koko fayti e am. Kono so tawi on gonɗinaani haala makko, holino gonɗinirton haalam? Bandiraɓe, mictoɗe no moƴƴi e ɗin konnguli, sabu Allah ina yiɗi laɓɓinde ɗum fof e ɓerɗe mon. An noon, mbele aɗa gonɗina annabaaɓe ɓe? So en mbi eɗen gonɗini annabaaɓe ɓe, eɗen poti gonɗinde mbo annabaaɓe ɓe fof cettani o hono Yeesu Almasihu. Ko ɗo min kaddata e mon hannde. Yo moƴƴere Allah jippu e mon, te mictoɗon no moƴƴi e ko joomiraaɗo Yeesu wino Farisiyen ɓe ko. So tawi on gonɗinaani haala annabi Muusa, holino gonɗinirton haalam?